assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe jam waali e mon yettere allah on jiide nder sofuwarɗo golle jokki yettere allah onon waɗnoɓe jomandeɓe jii onon couleur o mi idi wadde kono o e darjiɗe o e heewi waɗa demande jii siraɗo ta mono yalti ɗo ko ndo an kumbato sabos no vraiment ɓe mbeyɗi trop matériel o no waɗi fayda material o no waɗi fayda bandiraɓe oɗo ko musidɗo amo e lamarana kadi ayi Moussa ko leɗe Paris yettere allah hawli diallo o gandi mineyam so pullo woni mo janggani finali famani kono noon ko yettere allah ay mboɗo yiya anan woɓɓe no lees e bujja ideji so pullo arɗo jaham naftore o ko yettere allah ay mi andi yaati woɗi suuɗiɓe kono ɓe gandi o so pullo ɗum ɗo min watta ko piyara min ko min ɗo watta créé algo kono mi waɗari copié kono noon ɓay ko e leñol he foof ɓay mi waji goɗɗo wiya o waɗi créé marque comci fulɓe o waɗi pullo foof ko goto mbima kay ko ide so pullo arɗo ƴettuɗa ɓay hanki tan o jiiɗon waɗi vidéo mboɗo waɗi yiteji ko ɗum winda hay pullo foof ko goto donc ko yettere allah sur ley sur dow fof ko ɓokko ko ɗaɓɓe donc ko yettere allah waɓɓe koye maɓɓe ino jangi e paami tawi e bujja ideji so pullo arɗo donc ko yettere allah vraiment noon bandiraɓe fulɓe ɓe yonko golle jokke jeen tan ha yesso ko lawol ma o jii